coodi ma de kono fof ɗon coodi on mo soodaaki awwa arsood mbaɗen sabunde soodi moƴƴi a soodon saɗa yalta a soodon sa naati galle a soodon koɓe ñaama a soodon kala kaɗa waɗa soodoɗa sabunde woni des avec eyi goto fof yo sooɗ ñawngu laamdi ko laaɓal ko ɗum ɗo woni komin gaddano on rafi coronavirus ko rafi ene foti rentede rentorte noon ko tinnare neɗɗo o banggue laaɓal ma e kala mbaadi banggue rentare ma banggue coɗugol ma ganda ko ñamata ganda to jooɗotoɗa ganda mo jooɗotoɗa ndentoɗa yaltude keddoɗa e nokku ma ndentoɗa dente ɗe haadi koko addata caɗele ko gueno renata kono neɗɗo ne hani kam ne wadde hen fodde muɗum ɗum noon on jarama ko guiɗo mon Ibrahima Oumar Kane Katante Leñol mo Agname Yeroyaaɓe arno wallodirde mon e